stingendam am nde mi gorko jonnoɗo feere mum hesi kenyoɓi hande on asanji goɗɗo amma a habdi nde minon bonumino ɗum timmi se a warti lelewal jemmare am lalalala yide warti to a wala mi fotai mi ɗana dalila wa mi hefti hala yide anon nangi jungo am sottini yam nder nibre wartiri yam do lawol yiguma hasira am do tumtum do wani kami yidi yambono ɗum nangi fu bo mi yoban haɗo dilla miɗo laare ko aɗo jalama ɗum ɗo fotanam sakon tawa to aɗo dimbanam worle laram to a wala ɗon mi nyamatako to a wala ɗon mi ɗanatako an woni risque am an on mi larata